kalda hayso tawi woni annene woni a dañani hen wadde a fotani kam haalde hen woni haalullaji ko aduna o fof wona demowo tan ñamata wona demowo tan ñamata hay goto ñamata caggal ko remata ɓaagi remoɓe toɓɓi koye julɓe fof jeeɗa e dental e fof ya yoho ɗo kay ha caggal leydi mbato yo korto hunde moƴƴere ko ceerno no haali ko yiyande moƴƴere ko yi ko ɗum tan mbatten ceerno yamira tan mbatten ala ɗum toɗɗaki hay goto saabu ceerno yamirani hay goto wiyani ko o ko ndemowo wiyani oɗo ko ɗum ɗo wi tan ko yo yimɓe ko dendagal ɓesgu Madina yo hoore o wiyani oɗo ko ndemowo o wiyani oɗo ko ndemowo ɗum ɗo wi tan ko dendagal ɓesgu Madina foof yo ɗum kam ene e nder kongolam gadanol mataw mi haalori ɗo mbimami toɓo ko dendagal tagore Allah nde naftorto ɗum haɗane yimɓe tan haɗane remoɓe tan haɗane jawdi tan guilay tagore Allah nde koko jiiɗen he ko ɓuuren hewde ko en jiyani ko foof ene naftoro. Aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw meɗen Bela TV min jetti min jarni dendagal bandiraɗo julɗo to woni e nder jokninayi windere nde sikki ala kala ko dilli koko dilli ɗum ko ɓurɗum doole en jetti Allah en juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam gonɗo surlu godal woni ruhu godal woni fittandu godal godal ne goodi e dow godal ene woni onon gonɗo goɗɗo dumatoɗo ha ñande dumade fadinde godal ene gooɗa taɓi konngol wonno gowɗen wiide ni o wingol won ngol woni ko ngol woni ko e on woni woodi ko wonna hen woni ko waɗa woni ko ɗum woni ko eto ɗum woni to eko ɗum wonde ko ɗum woni ko ene ɗum woni anda ko ɗum ko wonde ko ɗum woni ko eto ɗum woni ene ɗum woni eko ɗum wonde ko ɗum woni ko deke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko woni ɓeydetama wonde ko woni nattu ɗum wonde ko woni ustama wonde ko woni nde wonno kanko woni ko adi nde ko woni ene wona ko waɗa woni nattu woni nde ko woni heddi ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa taala en juuli e annabi makko kisɗo kisnuɗo kisnaɗo gaddiraɗo yurmede tagore nde gaddiraɗo yurmede leñol ngol en garti kadi Ayaw Bela TV no wowi ni e kala saaha no mbirɗen ni e yewtere meɗen ɓennude ko kalanɗen ko femti e haran hande kadi en garti e ndeɗo yewtere ngam ɓeydade siftinde bandiraɓe e softindeɓe e ɗiɗo mintaji 14 ha 15 jokorɗen haalde bandiraɓe ko adi foof eɗen goni e ñalawma alarba hitande isa ina yaare e balɗe 168 hande woni 7 lewu wiyetendu juillet hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom mbiyen delan 2026 eɗen goni e lewu annabi o sallllahu alayhi wa sallam lewu muharram mbiyen haran ina yaare balɗe nogas tati hande e oɗo alarba hitan ujunere 448 waktu o ko 15 tenguru ngu ɗo e leggal sifaw mo wowini e kala saaha min garti e moon e mbadi gondi caggal e ndeɗo yamirore welde ndeɗo yamirore wonde belemma wonde dahamme umori en to ceerno men ceerno Alhaji Ahmed Tidiane Ba radiyallahu taala anhu Allah junnani gurdam makko wondude cellal kay e kisal o yamiri bandiraɓe nde ko warata balɗe 3 ngam ɗaɓɓirde ɗum baraji ɗaɓɓirde ɗum weeli Allah e dumade istighfar fodde ɗeɗo balɗe 3 hande alarba o alkamisa kay aljuma ngam en jii caɗele e banggueji kala ndiyam ina ngakki no hannirta ni ndungu men heeɓi balɗe 60 pawɗe kono ndiyam ɗam ina manki no feewi woni hen ko fuɗɗiɓe awde ha jalluɗe ngari nana joora yurminima hulɓinima kadi to faya to woni hen ko garɓe ha paari ina donki heɓde no gawiri saabu toɓani woni hen garani ni kono ko laaɗum en goniri huuɗo kam nana yaaha kono jalluɗi kewa yiyede taw woni banggueji ko ɗum saabi ndeɗo yamirol ummori en to ceerno men khalifa o enen woni sababu kongude men hen ko siftinde julɓeɓe neɗɗo o fotano fadde ha yamire yo waat moƴƴere surtout wande ni kono noon alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo o foof e loode so tawi o waɗani guila o yamiraka so yamirama foti ko wadde weeli en yamirore nde ndene yani nde eno nde yaniri ni e kaalo ɗum o ceerno men ceerno Ibou ceerno caggal nde e juula hanki nde sakti kabaru o en tini ɗum e jamaji kewɗi jeeyni ɗum e nder wuro ngo yamirore nde ko huftidinde ko julɓe foof mbiya
yamirore nde ko hubsidinde kono kadi ko ɓesgu wuro ngo fof wiya e wonno ɗe caɗele ko hubsidinde en keeɓi to kabaru lawɗo to banggue ɓunndu to ɓen hay wadere ndiyam jiya hen taw ko ndungu o fuɗɗi ko wadde ndeɗo yamirore ko hassa ko hubsidinde beele julɓe fof mbawa yitade hen koye mumen sikki ala wasi tan e ndeɗo yamirore ko on biyowo nde toɗɗi hanko remoɓe wonmo kaldunomi hen hanki mbiɗa siftini ɗum mbiɗa habara ɗum yamirore nde o wiyam aha mi tini kono min mi wona demowo wadde ɗum ɗo eɗen poti teskade wona demowo tan addana neɗɗo kadi ne foti andude ƴewtade ko haalata e kala saaha e wonno ko moƴƴere Allah fandita hen ko yidde annabi o fandita hen kono kadi ko sunnanaɗo Allah ko wayni ko so waɗino ko hono ni waɗirtano yo Allah dandi en hay puntowo en mbiyowo ceerno wi taw wona ceerno wi mbasen wadde ko on wi ko yo Allah dandi en hen saka oɗo mbiɗo ceerno wi enen fof eɗen janana ko ceerno wi wadde poɗɗen ko waddite hen ida yamirore ceerno wiyete ko wadde yamirore ceerno wiyete ko wadde haade men woɗɗoyde e yewtere he en jahatɗe jeeɓoyen ɓen bandiraɓe musidɓe taweteɓe e nokkuji mumen taw ko dilloɓe e nokkuji mumen holko kaali e ngoɗo yarnago holko woni nafoore muɗum e holno ɓesgu ngu foti jaɓɓorade ɗum e ndeɗo yamirore caggal ndende yanen assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓɓenkoɓe awa meɗen Bela TV nder ɗo jeere Nasrullah Tourwa namdo Sirif Diou ko femti e yarnago hol wiyande makko hen caggal kayde ceerno yamirɗum e ñalawma hanki assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mone kala inde mum tawne wonde mbaɗi yettode mum salminte welto weyto dal jamɗo mi calmini on dendagal bandiraɓe ko adi foof ko yettudema an Ousmane e darde ma e leñol he e darde ma e golle yimɓeɓe dendagal kala to moƴƴiri ɗi goni ɗin dilla aɗa tawe ɗon eyyi ɗum kadi ɓeɗen ñaago Allah jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah jomnima moƴƴina battane ma waddanma hen cellal eyyi yarnago kadi ko yamirore so tawi yamirore noon noddama woto foof yo wattan woto foof yo wat hen fodde no wirani min ko ɗum woni hen yiyandam saabu en jii hikka ndungo no fuɗɗi sifrade ni taw ene en desi hulɓinade seeɗa saabu ndiyam ɗam wayri no feewi no feewi awre nden ɗo ko joni fuɗɗa ala hen ko dari taw eyyi ko awano ko kadi nene jogori mayde ñaago jomirawo subhanahu wa taala nde Allah newnata en moƴƴere addana en ndiyam taw ko jamma yama holko mbasirɗa suka ɓuuro ngo kañum wiyoɓe wonde ɗeɗo yamiro toɗɗi tan ko remoɓe ala ɗum ɗon fota wonde saabu so tawi woni wiyama koore ko yimɓe fof kalda hay so tawi woni annene woni a dañani hen wadde a fotani kam haalde hen woni haaldudaji saabu ɗum fewani e yimɓeɓe noon en pottinnade e needi ndi noon woni hande ko ɓuuri sattude e nder hande zamanu mo wonne no saabu ko fote ceerno Alaji Amadou Tidiane so tawi jamani so tawi kam a waɗani kam a fota haalde hen goɗɗum kam saabu fofoof ndema kañum wona o so remama tan ko yimɓe fof ndemana saabu an sa remoyani ma ittu kalis ma ndemira kalis maɗa sa remani e jungo ma kam ittu kalis ma ndemira e poos maɗa eyyi ɗum noon waɗi foof enen so tawi noon moƴƴani an jiɗɗo sodde a wawata sodde a wawata hen sodde ɗum tagui ñaago sukaɓe ndeɓe battata hakkillaji no moƴƴi e yamirore holko tinda e hoore ma hakkille yamirore nde waɗande eyyi tindan ko yamirore nde kam min tinni hen tan ko so ɓayi yamirama kadi wiyama yo hoore fodde balɗe tati mbawɗo fof kattan yo hooro min ko ɗum woni hen ni eyyi ɗum yo yimɓe hen tinni hen tan ɗum moƴƴi somi jamirama kadi yo mbaɗ mbasa hen haalde woni haaldudaji min ko ɗum woni hen kongolam cakkitiɗum jarama tawi wonno ko Sirif Diop e jeere Nasrullah ma en gaf kadi e ko noon tigui hande ɗo e jeere Nasrullah ɗo kuccidirɗo e Basambel hol yiyandema yarnago no ɗum yamirira hankkadi e holko foti hen wonde darde ɓesgu wuuro ngo foti hen wonde tan ko keddoɗen e yamirede ceerno meɗen kala ko yamiren ko jaam tan kadi ko ɓuural men e ɓamtare nde wonno nde hitande min meeɗi wadde ɗo yarnago yimɓe jalta ɗon jeehi tawi hedde ɗo faaba ɗum toon garan dogan jogui cate
ɓe ngara ɗum tan mi hawri hen hitande min foori nde min jetti min naate wuro he min jettoyaki balle ceerno ndiyam ɗam ummude ko ɗo haɓre dini min hawri ɗum ɗon kadi mi teski ɗum e ceerno kala ko yamiri en ko ɓuural men tan ko ɓamtare meɗen yen tinnoy ɗum kadi tinnoɗen kadi e yamirore he tinnoɗen e yamirore he eyyi nde wonno noon neɗɗo koto gandal mum haaɗi tan haɗata min kam jimi hen tan ko moƴƴere ko bangam ga wadde ko kadi ko teskima hen ko onon kam kono sukaɓe minen ketti on no fewi kono kala nde waɗanno yarnago ɓerɗe yimɓe ɓuuɓi ɓerɗe ɓuuɓi golɗon kadi ko noon tan enen fof dokken golle ɗe kettoɗen yamirore he horen no wirani balɗe tati ɗe ha timma so Allah jaaɓi hewani timmude en toɓɓaka inchallahu taala holko mbiyata wiyoɓe wonde ndeɗo yamiro toɗɗiran ko remoɓe nde toɗɗi ko aduna o foof wona ndemowo tan ñamata wona ndemowo tan ñamata hay goto ñamata caggal ko rema wona ala nduuru men toon jawdi men toon kullu humaji mum fof ko hen loori koye ndiyam ɗam toɓani fawake ndema nagge remata mbeewa remata dabba remata puccu remata hay so remini ñamata par ce que watta hirani ko enen tan Allah enen tan balla enen ceerno wallata Allah wallata ceerno ne walla en ballen koye men ɗum ko ɗum woni toon fandaran ko ɗum kadi gandumi toon ɗum ɗo fawake demɗo ɗum ɗo fawi ko population o aduna o foof wona ɗo tan wona Madina tan ko foof minen guramen Fouta tugge Bakel fayi nder Fouta hay wadere men wante leydi to ɓen jooɗi tan eɓe kuuli kono foof ma Allah wata en newoya yo Allah joni gurdam ceerno men guddem min balɗe holko mbasirɗa ɓesgu wuuro ngo e konngol ma kadi e ɓesgu wuuro ngo yo tinno yamirore ɓe keddo yamirore ɓe tinno yamirore ko heɓɓe tawi babiraɓe mabɓe ko hen tawi babiraɓe muɗum kamɓe yoɓe tinno eɓe tinni kono yoɓe tinni kono mbiɗa ñaaji yoɓe ɓeytu ha ɓuura ɗo eyyi salli ala Mouhammadou jarama no fewi wonno ko basam belɗo e jeere Nasrullahi en jokka kadi ha joni yaade yimɓe inchallahu taala ko noon tigi Abou salmina bandiraɓe kala holko woni yiyannema yarnago mi salmini on juurima yarnago kay ko hunde wande fayida ceerno ni yamiri ko en ɗum ɗon so Allah jaaɓi hokkere nde juuti no fewi gaweje ɗe puɗɗima ɗaylade min mbiyami tan koye en continue golle en continue kordata mana ndi ko balɗe tati holko mbiyata wiyoɓe ndeɗo yamiro toɗɗi tan ko remoɓe holko mbiyata nde toɓaki remoɓe toɓɓi koye julɓe fof jeeɗa e dental e fof ya yoho ɗo kay ha caggal leydi mbaɗo yo korko hunde moƴƴere ko ceerno noon haali ko yiyande moƴƴere ko yi ko ɗum tan mbatten ñande yamiro tan mbatten so Allah jaaɓi ma leytan en ɗeɗe caɗele so Allah jaaɓi hol yiyandema e ɓesgu dental ngal dental ngal kanko yamirore tan ko yamirore tan ko ceerno yii ko mbaɗen ko haaɗi en ko kalen mbaɗen gaccen ko ɗum tan ma Allah walla yo Allah newno ha newa samin juuri en ɗo ha joni e jeere Nasrullah ceerno inde ma Mouhamadou Siraji Diop ɓe wuuro ngue ɗo wuuro Ndiane hol yiyandema e yarnago eywa yarnago ko yamirore kala ismi Madina soko ɗoftade almuɗo en yamira yo hoore balɗe tati ɗeɗen eywa sa yi noon Allah en waɗani ko eɗen gonde e ceerno meɗen halife meɗen so yamiri hunde yo yimɓe mbattan dendagal yimɓe foof foti ko wadde eyyi kala kattanɗo o yamiri ko kala kattanɗo yo hoor fodde balɗe ɗeɗo tati kala noon no waɗiri ko wonko yuuri hen enen ñaagui Allah noon ko waɗi hen ko yo Allah waɗani en ɓuural ko cohluɗen hen koko yo Allah newnani en ko jiɗɗen hen ko kadi addana en ndiyam ɓuɗɗam ndiyam jaam yamol inchallahu taala kadi sikki ala kadi ɗum waɗata hen caɗele saabu kala ko ceerno yamiri ɗum kam ko moƴƴere tan hayran kala jiɗɗo hen ko yamirore moƴƴerede ko ceerno haali ko ɗum yo jomumen ndew hen tan ko ceerno yamiri ko salli ala holko mbiyata wiyoɓe wonde ndeɗo yamirore toɗɗi tan ko remoɓe holko mbiyata ala ɗum toɗɗaki hay goto saabu ceerno yamirani hay goto wiyani ko o ko ndemowo wiyani oɗo ko ɗum ɗo o wi tan ko yo yimɓe ko dendagal ɓesgu Madina yo hoore o wiyani oɗo ko ndemowo o wiyani oɗo ko ndemowo ɗum ɗo wi tan ko dendagal ɓesgu Madina foof yo hoor eyyi ɗum noon wona foɗɗaki ndemowo tan ala kala ɗoftiɗo gonɗo almuɗo on kadi ne foti hoorde sababude yamirore ceerno halife o ko ɗum tagino neɗɗo fonno hoorde kono fotani wiide oɗo ko ndemowo tan ne hatta ɗon e remoɓe holko mbasirɗa ɓesgu wuuro eyyi mbasiyam ɓesgu wuuro ngo tan dendagal ɓesgu wuuro ngo ɓaari ko almudo koko feeri tawi jinnaɓe mumen koko peeri perani ko Allah e nelaɗo mum yo jaɓɓe ɗoftade yamirore ko ɗum woni haqiqa o
ko ɗum woni ko laawol ngol goto fof ɓesgu woni kala mo jiiɗo kattanɗo bawɗo yo hoor ko ceerno yamirgo e waɗe ko haɗi ko yimɓe goppa ɗum yo yimɓe tinna ɗum tinnede ngol ɗo konngol yimɓe kisa kala tan mbaɗi ko yamirore ceerno yii ko ɗum tan yimɓe kisa ɗum sikki ala e ɗum tigi jaram kitnama inde Mouhamadou Siraji Diop wonnoɗo e jeer Nasrullah to ha Nasrullah elen ɗo kuccindiri oɗo Idi Ndiaye hol yiyandema e yarnago ngo assalamu aleykum rahmatullah on calminama on juurama eyyi yarnade ndude ko yamirore waɗama kadi eɗen gandi ndiyam kampo ko yurmede Allah e tagore Allah nde foof ene naftoro ɗum noon eɗen ñaago Allah tan nde Allah newnanta en ndiyam ɗam ara eywa yimɓe naftoro tagore Allah nde foof naftoro ko ɗum tan joguinomi ɗum mboɗo haala ko mbiyata ɓen wiyoɓe wonde yamirore nde ɗo toɗɗi tan ko remoɓe ko mbiyata ɓen i ɗum kam e nder konngol am gadanol mataw mi haalori ɓe mbimami toɓo ko dendagal tagore Allah nde naftorto ɗum haɗane yimɓe tan haɗane remoɓe tan haɗane jawdi tan guilay tagore Allah nde koko jiiɗen he eko ɓuuren hewde ko en jiyani ko foof ene naftoro ndeke noon toɓo kam ɗo neɗɗo woni foof kala neɗɗo ɗo woni omo foti duwade toɓo yo ar saaha nde yontinde o saaha ɗo kam ko kala neɗɗo ñagoto Allah ko yo Allah addu ndiyam ha heew eywa julɓe naftoro eywa kadi ne tagore Allah nde fof kadi naftoro ko ɗum holko basirɗa ɓesgu dental ngal femtende ɗo yamirore ceerno eko wona ɗum ɓesgu dental ngal nde ɓuuray e almudo kam sa wi almudo wodanima tan ko ɗoftade yamirore wadde yamirore eywa ko jamiraɗa mbaɗa ko kaɗaɗa gacca ko ɗum tan woni ko waɗɗi hen neɗɗo o ko eyyi fona ɗum ko salminde on tan juuradema an Ousmane Touré ande kadi dardema e dendagal kadi événement ji kewɗi aɗa daro hen kadi kay guilay ha e jumaji ha e jamaji kadi waɗande yimɓeɓe franc-facé walla humpito e ɗum kadi waɗi fayida ɗum noon yo Allah sellin sembin yo Allah ɓeydu kadi hono ma en ɗum noon salminama juurama assalamu aleykum rahmatullah min ko Idrissa Diathie ɗo leggal Nasrullah Touba sikki ala ko koddiɗo jeerne kon kay ko koddiɗo Mamadou Bara ɗo ancien gardien ala ko enen jiidi ɗum kala julɗo wonko foti wonde darde muɗum ko adine wiye yo wat ko moƴƴi caɗele ɗe keewi e dow leydi he cagarte ɗe keewi Allah idinama wiide e deftere makko teddunde alqouranil karim ayaji tati cakkitiɗe toon ko surtul muminun eɗen jafno noon serembe men haaldude alqouranil karim won noon ñumoɓe woɓɓe wonɓe oto banggue ɓen so wonano ɓen en jotta ko ɗo eɗen kaala eɗen ñaagui kamɓe kadi yo Allah rokkuɓe cellal hattan e wawde jokkude ɗen ɗon golle nde wonno neɗɗo foof heediɗo ko ɗon ɓuuri kullum yamani ala sakilete neɗɗo foof ko woni e nder mum ko ɗum woni ko septata e sere mum ko o haali ɗeɗo ayaji tati cakkitiɗe e surtul muminuna to jomiraɗo subhanahu wa taala wiyata bada audu billahi min ashaitan rajim wi afa hasibtum annama halaknakum abasan wa annakum ilayna la turjauna fa taala allahu malikul haq hato ayaji tarɗe jofoyno beele yimɓeɓe jikkat ko fijirde tagir muɗumen welma mbaɗa no welma mbaya beele yimɓe cikkat ko cakani tagir muɗumen yoni teddugal bani adama gaga wondemo lomto Allah e dow leydi he yoni teddugal ɓi adama gaga wonde lomtogol makko Allah e dow leydi he neɗɗo en kalino yewtere men ɓennude ko gardinanta hoore maɗa moƴƴere ko ɗum ko hoore ma mbaɗanɗa saabu Allah haali hol ñamlowo Allah ñamade moƴƴere hol ñamlowo Allah ñamade moƴƴere ñamlude Allah noon ko waɗande hoore mum ko adi foof beele en mbaɗino wirani beele en gurdi no poɗɗen wurdude ni gaga gurdimeji hakkude men beele dewe men Allah ɗe eɗen gueto laɓɓinde ɗum hayso ko hunde no laɓɓinirten golleji men to banggue aduna no kartinirten ɗum no taguirɗen kaladiriyeji men golleji men to banggue aduna ko ɗum ɗo mbaɗami hande janggo ɗum ɗo pommi wadde beele en laɓɓiniri noon dewe meɗen Allah fobɓe askude ɓe beele ɓe timmini askal mabɓe nde ɗo hitande beele ɓe jeebaki ɗum ɗiɗo duuɓi ɓenniri beele ɓe jeebaki ɗum beele korkaji ɗi ne moƴƴina beele juuluji ɗi ne notita e nder jamaji he
sabu en jii nelaaɗo elle makko tenkinde juuli o wi omo wooɗe so tawi wurnama wooɗe nadde galleji omo ƴetta docotte mo yaada e sahabaɓe omo ƴetta docotte mo suma ɓen ɓe ganduɗa gara notirade juulɓe wadde oto jaggi juulɓe ko wona seeɗa eyyi ko kalten ko enen ko nelaɓe tan e juulɓe ɓe nelaɓe tan e juulɓe ɓe ne gasata ko enen ɓuuri loode e on banggue kono ko jiɗɗen wiide ko tan beele ko poɗɗen wadde koye l'islam o en timmini ɗum beele en guetima ɗum ni ɗum pittale ɗi kori nehrade koye mumen poɗɗen ko ƴewtade koye men en ñiccere ɓe wiya nduma astahfirullah en nduma istihfar sikki ala ko ɗum ɗon woni ko wawata naftude dendagal rendo ngo to wawi nder winderde gandu goto meeɗino wonde e dow leydi hemo jogui almuɓe woodi garɗo wullitimo wi ceerno min de mi yiiɗi ñaganɗa kam duwaw mi ala ɓesgu kam mi ala ɗum ceerno windanimo kayrel windi hen astahfirullah wimo ya wiyoy ni kanko ceerno mo joguino almudo goto watti hen hakkille mum itti windingol ɗon konngol e ha woni ɗumunna goɗɗo kadi ara wi ceerno minen de to amen to emin kokka mi yoori mi ñaguima duwaw ni mbaɗantami ceerno windinimo e kayrel astahfirullah wimo ya duumoy ɗum ɗo goɗɗo kadi dumunna jooɗi ha woni dumunna jonɗo goɗɗo ari wi ceerno min de mbiɗa wullituma basal min de komi basɗo ñaguima mi mbaɗanta kam duwaw ceerno sakkirimo istihfar almudo windi joni noon yoni ha dumunna almudo ari wi ceerno mi yii gullitiɗomo ɓesgu cakkitɗa ɗum istihfar gullitiɗomo hokkere o cakkitɗa ɗum istihfar kono kadi gullitiɗomo ɓesgu o cakkitɗa ɗum istihfar ɓeɗo fof cakkitaɓe ko hunde wotere te kamɓe kadi goto fof jogui ko caɗele ɗe jiida e goɗɗe ɗe ceerno wi eyyi an aɗa wirta ɗum ñande fof e nder qur'ana dalili muɗum kañ mata janggani toon to surtul nu to joomiraɗo subahanahu wa taala wiyata fa qultu istahfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusil sama aleykum midrara mata janggani ɗum ɗon wadde ɓeɗo seere men ɓe tinnani so wona ko moƴƴi ɓe jamirani so wona ko moƴƴi eɗen ñaago bandiraɓe nde goto fof jaɓata heddade yamirore wawa wadde yamirore nde ɓeɗo seere koɓe jokkorɗe meɗen femde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ko en nelaɗo ko jokkorgal meɗen femde e Allah subhanahu wa taala ɗum foof waɗi ina waɗi fuɗɗi ina waɗi to rewi ha yetto to yettiɗo sikki ala en ko ceerno Elhadji Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu kañum tan yoni wonde ceerno meɗen yoni wonde jokkorgal meɗen fewde nelaɗo Allah fewde Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu kono kadi nelaɗo Allah timmal muɗum nelaɗo Allah e nunɗal muɗum ko ñagora foof tawi koko laɓɓina hakkude guidgol makko e Allah hakkude guidgol Allah e annabi o ɗum ɗon koko wonata tan inchallahu taala wandira musidɓe tedduɓe tinnoɗen e yamirore hen moƴƴi tinnoɗen yamirore hen moƴƴi moƴƴodiren jurmodiren jaafodiren cangarɗe kewi e dow leydi he guila e yangeji dille bruwiji dillinde anduɓe dillinde moƴƴuɓe hadde rewoɓe Allah foftade hadde rewɓe Allah rewde Allah dille jamma cangarte concert aji musique aji baaluji vraiment ɗum ɗo Allah teftoraki en ɗum Allah nanguirani en ɗum ɗo kono noon hulɓinima no fewi ndeɗo hitande noon fuɗɗori ni waɗa teskuyaji kewɗi ɗi enen ɗi ganduɗa en pamɗiri wukki tan ɗum bandiraɓe saabu teskiyaji ni waɗa gasata goto fof fawni hen hoore muɗum jogiti muɗum en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo yaafo en dendagal perguite meɗen o sowan en golleji men moƴƴi yo Allah yaafo en dendagal perguite meɗen o sowan en golleji men moƴƴi yo Allah yaafo en dendagal perguite meɗen o sowan en golleji men moƴƴi goto foof ko poɗɗo yafnade Allah saabu ko golluɗa bakkat ko tinnanɗa hoorema ɗum golluɗa bakkat ka tinani hoorema Allah subhanahu wa taala ina ƴelliti hen ko on foti yafnede kala saaha ɗum noon enen fof ndumɗen istihfar hayso wonan ɗeɗo balɗe tan dumoɗen hen no fewi ma wo ko ɗum nafi en adumen woda ko ɗum nafi en e lakare meɗen ɗeɗo caɗele ko enen tan golliri ɗum juuɗe meɗen ma asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli ɗum ɗo enen tan golliri ɗum e juuɗe meɗen mi meeɗi haalde oɗo yeeso caparo goto wulli o welti wallahi haɓɓa teggol haq ana haalɗo gonga hannde ko kalɗo ko gonga taw wanno ɗum ko laamu Mauritanie ina tampini toon liggotoɓe fof wona étranger ji tan ha jaaɓe leydi ɗum tan en hakkude mabɓe tan mbi ma asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum kalmi aya haaro haaɗe to ɗum wulli ɓe ɓelti en wadde o ɗum ɗon kadi ko noon tan ko gotum tan yo Allah jaɓanen nde men Allah yaafo en perguide men en ñaagui joomiraɗo subhanahu wa taala ko woni moƴƴere yo waɗan en
yo rokku en toɓo, o rokku en ilam, o rokku en gaweje, o rokku en dendagal ko ina wuure e dow leydi he, o dewnan en sutura e yaajen, ɓeyden en kawral e yurmodirde. ñaguiɓe joomiraɗo subahanahu wa taala yo yurmo o yaafo maaɓe julɓe men kala e kuuɓal, yo Allah yaafoɓe dendagal koɓe perguitno, yo Allah sowanɓe golleji mabɓe moƴƴi cowe cowe, waɗaɓe kadi hoddiɓe nelaɗo Allah, hoddiɓe sahabaɓe e annabaɓe e kala to mbawi wonde yo Allah ɗumɗiƴe mabɓe, ka maaɓe julɓe to mbawi laade nder windere, yo Allah yaafo ɗumen. en kala yo Allah rokku en yurmodirde, Allah rokku en yurmodirde, yo Allah rokku en yurmodirde, yo Allah rokku en yurmodirde, yo Allah rokku en yaafodirde, yo Allah rokku en watnodirde hakkillaji e jokkodirde ende mayde kala saaha. ko musidɓe on Ousmane Oumar Touré ɗo e Bela TV arno addande on konngudi seeɗa. en jafnima ɓe ɓe ganduɗa ko yiiɓen ko meɗen. en calmini Yahaya Oumar Touré ha toon to Thiés, en calmini Souleymane Diagne to leydi Mauritanie, Hamme Oumar Touré toon to leydi Mauritanie, e Alpha Oumar Touré en calminimo ɗo no fewi. en calmini dendagal yiiɓenko meɗen ko nande Ahmadou Tidiane Ly en jettiɓe, en jarniɓe no fewi. en calmini Missira naɓe foof e kuuɓal, en jii aljuma waɗo ɓennuɗo, en jettiɓe no fewi machallah, konngudi mabɓe baɗi fayida. en jetti kadi bandiraɓe waɗoɓe commentaire ji ɗo foof e kuuɓal. ko musidɗo mon Ousmane Oumar Touré arɗoɗo lomtade Bela TV naɓe foof yettinɗo ɗiɗo konngudi so tawi feewi koto Allah ummi, so wonno wayi en jafnima bandiraɓeɓe. neɗɗo timmani tabitani, kala ko golli ko timmani tuume hen, neɗɗo foti salade tuumede hunde kadi tawe e muɗum. yo Allah jaɓanen, yo Allah renen renan diineji men, yo Allah junan en gurdam men, gurdam ceerno men, Allah junan en gurdam men, junan en gurdam ɓesguji men, rokken wawde ɗoftade, rokken wawde gollude ko wuro ngo jaaɓi ko, hokkude ko wuro ngo sali ko. en jarni dendagal nannoɓe hen juuɗe mumen, waɗnoɓe hen konngudi mumen, yo Allah rokku en haalde ko nafata leñgol, haalde ko nafata windere nde. en calmini ceerno men ceerno Mouhamadou. heddima an tan to fatka ane golle maɗa to ɓomka, ɗiɗi lamɗotoɗi malayka, holi joma maɗa to fatka, jaaboma laaɗo ko jomam. ɓe annabaɓe mbo dewɗa, ɗe defte fof holde gomɗa, diineji garɗi mbo dewɗa, golleji gurdam ko baɗɗa, islami dewnomi jomam. siko moƴƴi nimsa a famɗin, siko bonɗi nimsa a hebbin, ɗe nimse yawota kontin, hoddiɓe ceedo ko moƴƴo o ñanno won ballo jomen. tagaɗo an holto darta, ndi jawdi fof holko batta, ñamande yaati a yobta, malayka mayde le fatta, tuma noddima fof a notto. gueɗe Allah ɗe fof a sali ɗum, asakaji ɗi a salorɗum, jawɗe le yimɓe a foɗɗum, haydo biliji a waɗɗum, cheytane funtima gurdam. cheytane wi'ama a mayta, han wonta han kono yawta, wata asku jawdi ndi hewta, wata sakkoratɓe ɓe dawta, kala baɗɗo ɗum bonni jawdam. hey ceerno haalan ɓe gonga, koni tinno wajorɓe gonga, wata jawdi woppinma gonga, cuuɗa kula haalde gonga, haal gonga hul Allah jomam.